assalamu alaikum dendangal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde mi inni on jam nyalle e moɗon ɗo e émission meɗen nantodiren pulago on e musidɗo mon bandirawo mon Sister Diha kanko waɗantaw émission tous les samedis à partir de 17h30 mbadi mandinkol alala kammoylal mbal kontollam mbal tentula mbal jeyla bugana kat ko jolaki jomirel saful fam e fame kanka bari indi ome jomirel saful ko non rek arten e dengal meɗen pular mi hiwrike kala wonɗo darde nantodiren pulago on Sister Diha Hadijatu Diallo ɓura andirede Sister Diha kanko waɗanton émission ɗo paykonku kolda janɗi taraf ko ɗo rek ɗum heɓata Jama TV kala équipe Jama TV o kamɓe kala ɓe piwɓe salminama hina o ma o Princess Fatima kankadi mi salminimo moƴƴa mi innimo jam ñalli e makko mi salmina ko to wuri kankadi mi innimo bisimilla maɗa ɗo e émission meɗen nantodire pulago mi salmina équipe on foof hina o ma o mais tonton Lamine Sarr nammunala trop hawma fan nga nekk fan séréer bu baax bi maa ngi nuyu ñëpp fàttewuma kenn ko émission nag ko joni woni fuɗɗade ɗo way kadi wadde participer dans l'émission 78 116 82 38 78 116 78 116 82 38 ko ni rek andi mi hawju ha ɓurti kata wuri on to fewndiɗa mayyade e clip arten e plateau meɗen mi salmini koldannaɓe Ziguinchor kamɓe fof ɓe salminaw mi yejjitani kadi wonirɓe Goudomp kamɓe kadi miɗo salminaɓe moƴƴa hina seeɗa wonirɓe Tanaf kañuma e Italie Allemagne kamɓe kadi miɗo hiwroɓe hina diaspora o fof salminaw surtout ma aussi réseaux sociaux on kamɓe kadi mi hiwrike ɓe moƴƴa hina seeɗa wonirɓe Velingaraɓe aussi ɓe inni Hadijatu min dara émission wanno tokaran Hadijatu Sané depuis Velingara kankadi o inni o waɗa suivi émission mi salmini Velingara naɓe fop hina o ma o koto wuri hoto kettuɗa nenam e babam mi jari ɗon ɓerdam Black Rico mi wonta puccu borum mi waɗa
ilora mi tampinima kanko woni Tuti Besel. Mi weltano Tuti Besel moƴƴa hina seeɗa, mais mi weltano kadi famille makko fo wano Diadian Djina depuis Mbour, kankadi miɗo salminamo. O yi nak Tuti Besel ko ni waɗani lanɗo makko. Hande guɗe ɗe mi wattiɗe ko Tuti Besel, kanko holtini kam balde ngajo machallah. Mi weltima yo Allah sellin dande nde, firta arsikeji Dumba Kata, okkoro ma ko falɗa, danda ma ko hulɗa Tuti. An andi ko faala yo Allah lanɗon walluma ha hoynanama naɓa jinnaɓe maɓe makka konno haalirta tout le temps, parce que neɗɗo ala ɓuuri jinnaɓe muɗum, te kanko nene makko machallah no yiɗimo ha mi andi ko sabu ɗum waɗi kadi ha weldigal amen ngal ɓuuri forde, parce que neɗɗo ala ɓuuri mawɓe makko, neɗɗo ala ɓuuri nene makko, surtout ma nene ko dewgal e ɓiɗɗo. Koni yo Allah okkoren feere no waɗiranne mawɓe meɗen ɓe. Tellement ko mi welti ko tuuri machallah, bagi o yooɗi labama, mais welligarannaɓe fof kala mi weltanikeɓe, parce que andigal ngal ɓenni sabu no ɓuuri saku maaro, te ko gonga ko ɗum waɗi mi weltanto Jams, parce que hande sa yi Tuti holtini kam ko Allah e Jams, kanko waɗi ha mi andi Tuti, mi andi Adama Sabali ceɗɗo ɓalejo mo ñamta laalo, kankadi hande kanko waɗi paasi ɗi mi weltanike ɓe moƴƴa hina seeɗa, parce que ɓe nangani la yesso e ɓaawo. Wano Bouba aussi depuis Italie, kankadi mi weltanike mo, kankadi o yiɗani Sister Diha o nangani kam, mais nak hande en fonno heɓude invité, Allah newnani o ara, kanko woni Bandi Mike nak en salminimo, en salmini manager makko Jas, kankadi o inni Khadija min wawani arde, mais lawol haɗani e gorol, minimo ko gonga maɗa, Allah hewtino e jam ko fokkutuɗon ton, danda on bone seytane o naɓa on ha hewton machallah. Mi weltima parce que ko noran ko haaju accitante haaju koto wuri si hawri clip no ɓattima ɗo ray ara haray miɗo sabbima mi landuma horo kettuɗa, ndesan Big Bara yakki kam horo kettuɗa. Ingani Fuladu Music. Halanam ko mami de simi ton ma hantan ne njafno da sabu hunu ko dengal le beldi kaba mina lobani kam mi nyamara. Halanam ko mami de simi ton ma hantan ne njafno da sabu hunu ko dengal le beldi kaba mina lobani kam mi nyamara. Dabani mai batto mi alane ikkina weldi welani nganyado beldu beljidi bengi udara sago am jike made mi rondoro fale ma o mi yalta mi dabbane ane minde ko liddi e mayongo ane minde ko lewru e kodede wara lobanam serio that's I baby. Chipini man, tolo kolo buda mi jo hangi well hande meti ya fokam, tolo kamba mami ya fokam, serio ya fokam. Halanam kamba mami de, simiton mahantam den japno da, sabu hunu ko dengal le beldi kaba. Mina lobani kam mi nyamara. Halanam ko mami de simi don ma hantan de japno da sabu hunu ko dengal le beldi kaba mina lobani kam mi nyamara. Mami kala koli mami yidde vela kala nangu mami mba mami nakange mijo mango woni mijo am haju mao woni haju am sangandar ki weida badi gido batto ganda mi halane
idewela lina muside gidaram pijana kamindarama gidalam halalam ko mamma mi de simiton mahantan de jafno da sabu hunu ko dengal le beldi kaba mina loba ni kaminya mara halalam ko mamma mi de simiton mahantan de jafno da sabu hunu ko dengal le beldi kaba mina loba ni kaminya mara halalam ko mamma mi de simiton mahantan de jafno da sabu hunu ko dengal le beldi kaba mina loba ni kaminya mara Merci beaucoup bandi Mike jingani fuladu ko non tigiru woniri yalla landon selim danede nawra projet ji mabbe di piu yeso kambe fu kala ko inete artiste rek mi acciani woni mo Sénégal woni mo Guinée woni mo Niger woni mo Burkina kambe fobbe salminama artiste pop hina o ma o ko non rek ko to wuri mi weltima sabunasi si alobani kam wonna kama kata wuri meltima tellement ko mi anda sa hondu woni hondu mais andi rek bare hande ko balde ngajo wel borni kam mami welto machallah ner si borni lando mudun tan mais mi salmini sirajo Sabi Diallo kankadi no dara émission mi salmini mo moja mi salmini wa Mobi TV fo hina o ma o kala wondo darde rek ko réseaux sociaux mi do salmina o moja wano jajam Mariama Dia depuis Tanaf kankadi mi do salmina mo ko jajam ko jekki am parce que ko Youssouf Diallo woni série am min dal koto wuri inni miñang annon da dudi worbe minimo jikoto andara e tun goto jonnala adara rek goto jonnala bandi non mi andi kanko okkitirta ella ala mi huro tokora bebe Hadiza Hadiza Ba kankadi mi do salmina mo moƴƴa hina seeda e siriam e kala wondo ko galle do ran salminama minni be jam nyalli e modon do e émission don way wadde kadi participer 78 116 82 38 wawo jokkondirde e sista Diha do e émission meden nantondirem plago wonirbe Italie mi salminibe wonirbe Niger mi salminibe wonirbe Burkina Faso kambe kadi mi salminibe be ni be wada suivi émission e Congo aussi wonirbe Congo kambe kadi mi do salminabe moƴƴa hina seeda e Pinal Fulbe kambe kadi mi do salminabe wano maître Heleya Ba kanko mi no hiwromo mi hiwro Paykum Pita kankadi mi salminimo moƴƴa hina seeda e kala wondo Pinal Fulbe mi salminimo goto be inde mum e yettore mum meccane hay goto wano Adama depuis Gambi ami koli njomire safi fan laysane njomire safi mam gujabi njomire safi njomire safi e fame kanka série ñaarel tonton rat bi mo lay nuy man mi Khadijatou Diallo ñaarel tonton rat borom Bordeaux ma koy nuy xana lolu neexatina mam neena la man mala mun ñaari yoon waaw man koy nuy bu baax ba mam gujabi njomire safi ko to wuri honto wonda on dire ko to wuri no familande hoto kettuda ran o memmino Wali nyuma baba baba mali before I wali nyuma kanayo
allo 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 salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñalle jam. jantu nala ton. jantu ono golle o. alhamdulillah. machallah janta on ɗon. jantam mi woni inde yettore ana noddira hoto. Ablaye Diaw mi woda région Kolda mais mi noddirama Mbour. Ablaye Diaw. a salminama Diaw Mburunaɓe jantumɓe woni. jam taɓe woni kay. bisimilla maɗa hombo yiɗɗa weltinde émission e. no yi ko ɓeyo hannde réunion woodi dal mais min kadi réunion ko ha min woodi men nanani heɓude groupe ɗo ni pade mi noddama. est ce que a juumani. kono wona jingani fulaɗo. non pas jingani fulaɗo. ok kon ma jeelu. ko l'animatrice stadi ha na jingani fulaɗo. ok ko kanko men fonno invité en fait mais nak laataki. laataki quoi. eyi. ok ko on fotode nulda ɗo invitation o. ko noon way. voilà ok joni mi lebbi Salif Salvi kam yo kañ ala crédit ñu pade men mi noddama ɗo. ko noon way ko kanko wonno invité am hannde kanko bandi Mike koni Allah hoddirani. eyi. ok kono minen komin 100% jingani fulaɗude. ko noon way. ndeysan neɗɗo si jinganani hoore mum ala mo jinganta. ala mo jinganta. fuladu enen hawti fuladu. wallahi kay hannde ɗo ni neɗɗo hirdoyaki ka biya réunion e woodi no pat neɗɗo joɗo e réseau e biɗaɗi. ko noon way ko noon way. inde nde ko hono. min Abdoulaye Diaw. Abdoulaye Diaw banna. eyi Abdoulaye Diaw. a weltanama Diaw. ton kama. merci beaucoup. yalla jingane allahumma amin yalla nab groupe o yeso ha boya jura amin ya rabbi la yalla nab bandi mata ko États-Unis amin la ya Allah wallu en ta nganta ko Canada en batten conseil ji amin partout dans le monde welti trop ok merci beaucoup kon machallah merci beaucoup ok o weltanama kanko woni Ablaye Diaw kankala o salminama Diaw banna toon to Mburunaɓe fof salminama ko ɗo mi hiroto Diadian Djina Diadia Tuuti Besel kankadi mi salminimo Djina Balde ya Allah waɗu dewgal malangal ɓiɗɗo makko hande e humane dewgal ya Allah waɗu dewgal malangal Djina waɗa jiidi e jawdi firta arsikeji Dumba Kata kala wonɗo Mbour mi salmini bébé a on Khadija Diallo kankadi hino moɗɗo e Mbour Dieynabou aussi mi salminimo wonɗo ko ligne ɗo ran bisimilla maɗa allo assalamu aleykum waaleykum salam yette Diallo ko kanko tigir a wayrama nane noon hinolan ɗo ko hombo inde yettore i ko yette bajo goto mo ganduɗa duga yo inde nde kay mi ñablima nde yette bajo i gonɗo Dubayo en ok bapullo ndesan ayi ko jomin o miijo ɗo mbimi ko baba mal o ko ɓe Dubai ɓe mi okkarade baba mal o si ko miɗo ɗo men bo Facebook ha kawru men programme ma mbimi ayo yette Diallo noon mi wayri ɗum no gacci mi nodda ɗum ko noon way hino kam ɗo balɗe bapullo bisimilla waɗa ko noon tigui en calmini dendal kol barata ko fof programme o eyi wona aɗa andi kay min kam aɗumana kam atisamo tan Tuuti Besel gasi kono noon ngolɗo ko oɗa o hono wiyete yidde o en giggol ɗi nawnina giggol ɗi nawnina sigi amemi kamin hoƴƴudu andi yetto ba kala ko faala yo hande ko ɗum waɗante par ce que hande ko tuuti ɓorni kam a yina ko ɗum waɗi han kala ko falɗo yo ko ɗum mi waɗanta han ala sowtino fewi han toote maɗe mbeyɗi noon merci beaucoup debbo nga salminama wadde en calmini tuuti woni hoore muɗum on merci ma on nana par ce que o dara émission kono yetto sabali on nana kadi adama sabali ceɗɗo ɓalejo mo ñamta laalo o noddi nante hen ko nangaɗo mbuya kanko idi noddude o noddi taw wattu mi fuɗɗaki raw mais omi andi o natat kanko moom
kanko woni premier. Merci a jarama mo famna. Merci Dubai naɓe fof salminama. Merci beaucoup o weltanama Dubai naɓe fof salminama hina o ma o kala wonɗo Dubai rek mi salminimo moƴƴa hina seeɗa mais mi yejjitani ɓe Fouta ɓe Matam kamɓe kadi miɗo salminaɓe moƴƴa hina seeɗa ɓe murtani musidɓam Halpular ɓe fof mi okki Baba Mal par ce que ɗon gandi so mi memi Baba Mal tan walla Fama Mbay Pulagu wonirɓe Dubai wonirɓe Gabon kamɓe piw haray dillere nde ɓe jaɓara ma ɓe nodda Fama Mbay Pulagu walla Baba Mal ko to wuri sino ɓatti ɗo rek addanam clip goto kadi memina ɓandu ndu jiggol ko ande jiggol ko ande ɗum ko ande jiggol ko ande jiggol ko ande ɗum ko ande jiggol inawnina ye jiggol inawnina mogel day feebarlo wallahi day feebarlo jiggol inawnina ye jiggol inawnina mogel day feebarlo wallahi day feebarlo jiggol sincere ngol mbimami jiggol walda hen tere ngol nawnina ngol anina ngol bittina ngol yangoyama ngol yanginima ngol yangi kam wattiri en bittini en anni en. Allô oui ça va bien Sabali ceɗɗo ɓalejo mo ñamta laalo salminama mi tontimama Sabali jam tan gonɗa jan tan mi woni no nami yette Ba sakko yette Diallo non mi faami ay hande no yette Bajo idike ma non lambari crédit ko mi accannomo tun quoi no yette Bajo yidike ma te ɗa andi kadi si a neɓuno seeɗa a famay tun quoi ko liɓi kon no ñoƴƴi ko ɗum tagi waɗila si a neɓuno seeɗa Boubakala naata ɓe liɓama hande a woɗɗo men ɗo balde ɓe muylolu quoi hono en janta wonɗa jam tan alhamdulillah sina men guerɗaɗo embouteillage quoi ayi sino jam tan woni yo jam tan mi woni min darde émission machallah merci beaucoup vraiment mi weltanima o min ɓuuri weltade kono noon to Allah tagaɗo ko miijoro tun ka ko Allah hoddirta non waye comme ça invité o hannde o waɗani disponible Allah laarinani mais ala porle inchallah gasa jour goɗɗo mo laaro quoi inchallah laawol ko yeeso voilà wonno fantiji ɗi wonno décourage o voilà émission ko émission Pulagu ko noon waye inchallah ko pour langol Pular piwo kala ɓiɗɗo pullo ko wonira kay wodi émission voilà yimɓe no famori émission chaque samedi ɗi woodi à partir de 17h30 oui voilà donc émission Pulagu mbimami o ko gasi kay woni goto wami kay hawtu baba wa vraiment merci quoi merci beaucoup mi salmini wa diaspora o piw mi yejirani e goto kamɓe piɓe daara ɗon eyi mi limi rek mi juumat quoi no way ok wa salminama yadda e jiggol o kadi ok merci bande beaucoup jiggol nawninayi kala jiggol nawninayi ko andi han émission hoɗo ɓuuri ka welde wa a anditi komi yawno le 12 mars o Vélingara ko baɗan ɗon kam ko han ko ɗum mi watti ko andi taw ko goro taw mi watti no heddiɗe par ce que ɗo andi ko waɗɗon ko no laaɗul ta non ko gotum quoi inchallah no mi weltima ok ya en ɓooyi fedde le 12 mars par ce que min jo chaque anniversaire mi yahat allahumma non à bientôt inchallah Dakar inchallah ça je vous le promets inchallah ok merci waay ok merci Adama Sabali giɗo tuuti besel giɗo Jama TV merci beaucoup o weltanama ko giɗo tuuti besel mais kadi ko giɗo Jama TV mi yejjitani nenam Aminata Sabali kay won nene tuuti besel et toute la famille wonɓe Vélingara ɗo ha multi kamɓe fof mi salminiɓe multinnaɓe fimon ko dow pakuru weeli yaadu pakuru no weeli yaade surtout ma voyage haray ko jemma weltanike wonirɓe pakuru o mi yejjitani kadi ɓe Sare Tene par ce que ɓe Sinthiane Tene ɓe Sare Tene mi yejjitani ɓe par ce que a nani Sare Tenera
weltaniran hakkille maɗa yahat e nene amen Jali molanteɗo machallah Penda Yoɓa Kande kankadi ya Allah accu duuɓi e cellal waɗani pulago moƴƴano hina seeɗa Penda Yoɓa Kande mi salminimo mi salmini ɓiɗo makko ase kankala miɗo salminamo ase Balde Ama Balde miɗo salminamo Adamo Balde kamɓe fof mi salminiɓe toute la famille Balde miɗo salminaɓe koto wuri giggol nawninayi giggol sinima mi welto jalanami mi ndara geɗo ɓernde ande ko ande langol inawnina ye jeggol inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo jiggol inawnina ye jeggol inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo ñijina condi kale noppina muri kange jalanami ndara bulo gite o bulo gite asikkat ko fina de mbada sago am han an walto bawo am mi wona ya debbo ma ngona joma galle am nenele bibbe mabe e baba bibbe ambe ko jirru mami ono teddini nene ma alorta debbo am ko migol inawnina ye jeggol inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo jeggol inawnina ye jeggol inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo inawnina ye inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo inawnina ye Jiggol ko ande jiggol ko ande ko ande jiggol ko ande ko ande bimi jiggol ko ande ko ande Fatima est-ce que mbëggeel day feebarloo Fatima moom tamit mu ngi fecc rek mbëggeel day feebarloo macha allah may nuyu Mbay aussi moom tamit maa ngi koy nuyu mu ngi fii ci studio bi Mbay may lay nuyu bu baax a baax di la laajte est-ce que mbëggeel day feebarloo ndaxte man maa ngi nii dama commencé di feebar nii dama commencé di feebar gis nga dama liw boobu mi weltani allo Oui, Dia Diallo. Oui, ça va? Programme o weli ɗo yo Allah naɓiri yeeso. Allahumma amin. No barke Allah. Allahumma amin. Andintina inde nde tan. Aɗa anndi yette sabali koppuɗo ɗo joni o wona sabali o fotano yettede ko yette ma sabu ko neɗɗo moƴƴo. Masha Allah, Adama sabali. Ko yettede ba kadi ko yettede ba ko neɗɗo moƴƴo no feewi. Ko noon way. Kam kay jikke gonɗe hakkunde muɗum e yimɓe ɓe yo Allah ɓeydude hay Allahumma amin. yo a jarama no feewi neɗɗo yii vidéo kadi weltima hen no feewi merci merci beaucoup merci o weltanama ɓe Dubai ɓe weltanama moƴƴano hina seeɗa tuuti wesel kankadi ndi machallah mi weltima angala mi weltanike ma tuuti par ce que ɓe inni neɗɗo ko jikku makko tu wolte wurɗa mayɗa artiste meɗen Alphadio Dara ko ɗum o haali o yimi ɗum o inni wurɗa mayɗa ko ɗum haalte woni ko moƴƴi woni ko boni a wowlete kono tuuti ko moƴƴere ma nde mi wowli an e yimɓe maɓe surtout ma Adama Sabali e kala Zeyna aussi kankala o salminama parce que kankala ko giɗo tuuti Besel Ami Besel aussi kankala mi salminimo tonto Velingara naɓe kala joɗiɗo Velingara Kadiatou Tola aussi kankadi nomo Velingara mi salminimo moƴƴa Wudde kankadi mi salminimo no émission nak ɓoyata Velingara naɓe woda émission avant ko Italie mais joni ko Velingara naɓe wodi émission
tuti wi o kay weltima moƴƴano hina seeɗa Adama Sabali aussi kankala o wi o weltima e kala wonɗo ɗo darde ko réseaux sociaux kankadi mi salminimo wano Abdoul Khadiri Diallo kankadi mi salminimo moƴƴa hina seeɗa koto an kadi depuis Amérique kankadi miɗo salminamo sista good job minimo merci wakkilare ko kafa Allah ko mettata koto wuri hoto kettuɗa koto wuri hoto kettuɗa ɗo wawi wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 clip o wawi arde mi okkamo murtaninnaɓe allo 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 bisimilla maɗa assalamu alaikum waaleykum salam salminama sista Diha min kala mi salmitike ma mini Musa Ba depuis Dubai Adama Sabali en tuti beshel la lion di fuladu do way mais fado seedara nde dande ko dande balde ngajo wonni min li nde dande mi wondo nande ko dande balde ngajo on dire ko Jams woni on dire mi sikuna hetinda do wadde dan présenté ko Jams woni parce que Allah on wadi ko voix balde ngajo jogida o jalloje yaare ko kalbante mo wonti balde bebe bismillah maɗa Jams aha an kala ro kettu me hetinda ka no alli hoɗum woni ɗum ɗo ni jammaɗa allo woni jammaɗa wara wujju jallongajo wata waɗu ko mettata jallongajo silaɗu an ko mi ittoma nangude min kay mi yiɗu mais wiyo jokkol magol mi anda on bo jokkingol mais min mbaɗigol décoré merci ano fusas Facebook ɗo wonɗo holal ko Mbay Bokar mo fi jaar ci ñoomi dal Mbay Bokar mo ci jaar a fusi Facebook hamlaale ci kanam dina joxe numéro am rek ñu yóbbul fa tuuti besel wallahi ki il faut nga partager numéro bi vraiment ko ma totira numéro ala problème Mbay Bokar dal ko ni taw wadanta c'est spécial vraiment merci beaucoup Jams mais joko golla salminama buy ok mi weltima mino fala video kisal fuladu walla ono wire Jali Bakari yeƴƴiro ɓawo ma handa mi falno ka yeƴƴirade ɓawo no keso makko keso fulɓe o ada oɗa pass keso o fulɓe o ala problème indi Jali Bakari fulɓe ran ko yalti ala problème walla kisal fuladu ala problème po men timbo men pala dimba dan Jali Bakari ko cosaan pire kango dal ñañeru ndu yimami ko mi nanandu ta hakkille de pi hora fuladu keso mo lappo awoy machallah jokku golle merci beaucoup Jams o weltanama kankadi Jams o noddira en depuis Espagne kanko ni ménagère tuuti besel kankadi o salminama o weltanama e kala joɗiɗo Espagne miɗo salminamo waywa baba galle balde kankadi komo weligara no joɗi Espagne mi salminimo le grand patron kanko woni baba galle mi salminimo moƴƴa hina seeɗa ko noon en weltanikeɓe moƴƴa hina seeɗa ndekete Mbay Bokar linga ñow bella la fi mais cikkalam dila joxe sa numéro ko to wuri horo kettuɗa leluma kankadi o weltanama e kala wonɗo Guinée Conakry artiste ji Guinée ɗin fof miɗo hiwroɓe hina o ma o mboma mi hiwrike mo moƴƴano hina seeɗa e grand Alpha Dio Dara kamɓe kadi miɗo hiwroɓe moƴƴa hina seeɗa artiste ji Guinée ɗin fof wano Mariama Kankalaɓe en kamɓe kadi miɗo hiwroɓe par ce que ko waccayɗo ma jammita e ma kono Mariama Kankalaɓe miɗo hiwroɓe Petit Ba aussi kamɓe kadi miɗo hiwroɓe moƴƴa hina seeɗa kala artiste Guinée rek minnimo jam ñalli e makko ɗo e émission meɗen nantodiren pulago mi yejjitani maître Helaya Ba kamɓe kadi ɓe ɗon Italie miɗo hiwroɓe le roi aussi kankadi no darde émission on ko réseaux sociaux kankadi miɗo salminamo moƴƴa hina seeɗa wonirɓe kadi ko YouTube Instagram kamɓe kadi miɗo hiwroɓe TikTok aussi kamɓe fo miɗo salmina réseaux sociaux on par ce que ko diha hande mum ko diha ko taw wuri darna
fakoli mi yaha Casamance jeddi mom man kata Casamance nje pani jow Casamance hasatu awdi babaj sehaw ou inje di mangi mang mi anda ko homboy mabbe addantala mais dal mi do fadi fatkoli mi arta e plateau may yade clip en attendant on way wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 wawan wadde participer e l'émission meden do lantondiren pulago mais clip sino batti do rek koto wuri addana kala clip batti do ha mi ndara fat koli après tulota Fatima loy def Fatima sa déco bi gis nga ñu ne émission bi neex na sama tay bass baax na machallah mais xam naa ne daal Fatima moo tax ma gën a leer parce que moom mooy déco koto wuri horo kettuɗa halwallam horo kettuɗa mi salmina bébé Thiam patron an kankan miɗo salminamo mi salmini grande sœur an Maguette Thiam parce que kanko rewata ko yeso mais khadi balde aussi kankadi miɗo salminamo Diadiang kanko wattala abiye kanko mo inantalan hoore nde si Maguette ala do ko hadi mais nak hande ko hadi woni ko hoore Maguette woni ko yeso mi weltanike be fop hina o ma o kala jodi do gunas mi do weltanomo moƴƴa hina seeda mi yejitani Alpha aussi kanko addilan ha do Alpha mi hiwrike ma mi salminima moƴƴa hina seeda kala yiddo sister di ha mi do yidi mo kala mo yidala mi do buri mo yidde parce que giggol forcé taake fo wawatama yidde fo wawatama añude ko Allahu landon wadi dum do kono haram mi do hiwro be talafu be moƴƴa hina seeda mi jitani Diadiang Fasek kankadi mi do salminamo borom futti mi do hiwro mo madame Conte kanko e sukabe makko ben fop mi do hiwrobe mi andi go mi arta jul parce que mi wari yeyde futti milo hiwrobe kala wondo ko Carrefour aussi borom banala borom lacciri lacciri ko sam fop ala kala wondo ko Carrefour talaf rek mi hiwrobe parce que so mi ari don be wadi lankol si ko mi princesse harebe la diha hino ni labordo banala wobe ni ko sana wobe non nani ko nore mi weltani kebe parce que pay ko se ane ike a heway jeybe wano mama kankadi miɗo hiwromo depuis France madame Sabali Mariatou miɗo salminamo Djibi Sabali aussi kankadi mi salminimo e kala joɗiɗo France wano meta mi salminamo e Mansour ɓiɓɓe makko ɓe fof miɗo hiwroɓe kanko madame Sabali nena Mariatou Balde ndesan walla makko weeɓa heɓde moƴƴi ha maaye non rek sirajo kankadi miɗo weltanomo DJ Diallo aussi miɗo salmino Lamine Prési le grand DJ kankadi miɗo hiwromo moƴƴa hina seeda kala wonɗo ɗo rek miɗo hiwromo koto wuri aron ko ide clip an goɗɗo bon ko non rek e weltanto wonɓe darde ɓe Wakam ɓe Medina mi hiwro ma cousine kankadi miɗo salminamo depuis Medina Laura Touba kankadi miɗo hiwromo moƴƴa hina seeda e wonirɓe Côte d'Ivoire kamɓe kadi miɗo hiwroɓe Tallatu Ba kankadi miɗo hiwromo Diadiang Aminata kankadi miɗo hiwromo depuis Kolda e toute la famille Ba e Diallo ɗon e Kolda mi yejjitani ɓe Jalamalari ɓe wano Diadiang Marème Ba hilomo joɗi ɗon e Jalamalari e famille am Barikunda Jalamalari ɓe fof miɗo hiwroɓe si c'est bon yehen e fakoli walla clip goɗɗo arten joli e plateau e I say light again, get my back again. No. Activité sans fait. Saigo bende jibo, bende mawalo tako, jema guada no tako. Sombodu bogo mijo, wata mijo. Nangu ala lando balo, baiko kanko woni lando. Foko no fofo tata, dandu kadire nuorema, goto idata maburi orema, bari mano wona singama, hologole made nafo yai,
wona puindan tun jokuda o jokuda ko wurna tama wala tama danda tama foko ndo fofo tata dandu kadire nuorema goto ida tama buri orema bari mano wona singa ologole made na foyayi wona puindan tun jokuda ko wurna tama wala tama danda tama saigo bende jibo bende ma walo tako jema gwada no tako sombo dumbogo mijo wotano wata mijo nangu ala lando balo baiko kanko woni lando Bundo do wete mo fe wali o wurte subuko gera tanda kadiko wadata aliko aliwo nanaiko naniwo dariko ndariwo iyaiko iwo fita wai wabe wota teuto benta sikuri sinai mileni sinai tinda golko buridu ngolo wan sinai nya building ande kadidudi buino na uni wali ko sabumbudi konde wotrebe wadi nangi seda time nganya nde mai je magoto boni ande jango fika munyagol mijeji o wade mburo andito ngai kadina bengino gada munyo da reno da saigo bende jibo bende ma walo tako jema gwada no tako sombo dumbogo mijo wotano wata mijo nangu ala lando balo baiko kanko woni lando Haribuino jichi joni nombe deputy Sayi satimo ala no mapi Hebi perdi embouye ma be crazy In my life j'ai beaucoup vu et entendu Y'a d'autres même qui m'ont traité de bandit Ça ce que Dia voit tout ce que ça qu'un fait Cette vie là appartient aux patients Mille calicito na de quoi yal toita ayal toita Fotata Foko ndo fofo tata dandu kadire nuorema goto ida tama buri orema bari mano wona singama ologole made na foya wona puindan tun jokuda ko wurna tama wala tama danda tama Merci beaucoup on weltanama donc andi ko no rek ligge machine kay ko ni rek mayade e fatkoli sans plus tarder mayade fatkoli mama beka ju Casamance ko li njomrel saful de mam gujabe ana bojam e fame kanka ndey degen njomire safu famfa hadilo Aisha gujabi njomire safi njedi mani mang mido yidima Aisha gujabi mido yidima moƴƴa hina seeɗa mi e fame kanka bari jewme hino lanni woni wayrodiral koni mido weltanima moƴƴa hina seeɗa kanko woni Aisha Gujabi mi weltani ko toute la famille Gujabi kambe kadi mido weltani be don e Casamance be Casamance mi weltani ke be moƴƴa hina seeda mi yejjitani kadi wonirbe jembere kambe kadi mido salmina be moƴƴa hina seeda parce que jembere ko village welɗo Megzo Diatta village makko machallah ko mi jembere mi falno ka artude andi min dal ko ni rek kala ko mi yeyo mi murtat jemberem be capsicrim kambe kadi mi weltani kebe mi yejjitani kadi be gudomp madame Diallo Mariam Ba toute la famille Ba kambe kadi mi do salmina be moƴƴa hina seena mi yejjitani wonirbe samini kambe kadi mi do hiwrobe DJ Lampo Fall kankadi mi do salmina mo moƴƴa be samini be simbandi balanto simbandi birasu ari ha dasilam kambe fo mi do salmina be bagi joto aussi mi salminibe waywa Ousmane Ba seri mama an nembilli mi do hiwro mi hiwro Ousmane seri nembilli bismillah mada allo Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ya, ça va, on va. Ça va bien. Oh, kokoro amoni. Italie. Masallah. Bismillah mada. Jantam mi woni.
Voilà, on jawnita mono émission o gerde seeɗa. Émission no ɗo gerde seeɗa koro. Aw ya Allah waɗane hen jam. Allahumma amin. Kala ko moƴƴi Allah faabo. Allahumma amin ya rabbi. Nabira golle ɗe ro yeeso haa ɓoya juura ɓeyda. Amin. Eyo jojo sabali ngajo neldi kam ɗo dire ɗo wonno nane ɓe ɓona mbi meɗen ami profita ɗo mi nodda ron taw mi salmina ko no wayi ɗumi innimo andi yette bajo noddiɗo wonɗo Dubai. Machallah ono fof on beltanama keɗiɓe mboyeɗaki fof ɗini ñagane jaam dal. Ok inchallah Allah ɓeydu jaam billahi Allah ko moƴƴo quoi wallahi ko neɗɗo leñol quoi billahi. Merci onon jangguini kam sa salminani sabali ngajo nan lo jommi salmintamo e puis joni mi wattimo sa ko ceɗɗo ɓalejo ñamowo laalo kanko joni mi wattimo voilà ñamowo laalo rigi machallah jarama yo Allah waɗanen jemma moƴƴo quoi. Merci allahumma amin. Dari koye golle he neɗɗo woni inchallah. Merci o weltanama kanko woni koto am Bouba Balde mais o jooɗi ɗon e Italie kala wonirɗo Italie salminama Italie naaɓe fop wano Beka en Sergio Ramos en Diata Mbalo en kamɓe fof ɓe salminama kala finore ɓiɗɗo pullo wonɗo ɗo emo wonani pullo fof salminama par ce que aduna no yaaji aduna on no faaɗi mais aduna on no yaaji mais ko fottete ɗon no faaɗi koto wuuri a ɓatu pularji ɗin no wadde koto wuuri oto kettuɗa. Baby boy, baby boy, baby boy, baby boy. Injili pare, aunu pare, kawanu kabale, kajantana pi, fitra erimi, mujo mulu jukora, baby boy, baby boy, baby boy, baby boy. Fitrairi mino joba jet masindo nula ko do kalim sa kona kana mirenken injoni saforo o pop na renken nureri ano sane nilo yo e bali wagulo mi wama baby boy baby boy baby boy baby boy tambi me sume no teremo kana ya mulanyor apana jam kanim sa kudono apana ja khali anyala rom kasum ko beto na farka jumta e manje wando singema ipu me buje fulay elele la bangatimo palantore yo no botoni be pure tere yo safa manyala ngat baby boy baby boy baby boy baby boy Masindo, wala ko do kalim sa kona kana mirengen. Inyo ni safaro, o pop na rengen. Nureri, ano sana nilo, yo e bali, waglo mi wama, baby boy. Baby boy, baby boy, baby boy. Tambi me sume no teremo kana ya mulanyor. Apana jam kalim sa kudono. Apana ja khali anyalo kasum ko beto na farka jumta e manje wondo sentena ipu me bujen fulay la bangi parantere ñu yo no ko tomi be puri tere yo safa ma ñu baby boy baby boy baby boy baby boy baby boy
apana tingoli ting apana roni wali jamani jamu fire nabi baby boy pare aunu pare kawanu kabale kajanta napi kisra erimi njomulu jukora baby boy baby boy baby boy baby boy kisra erimi no jowa jet masindo nula kodo kalim sakona kana mirengen injoni saforo wo pop na rengen nureri ano sane nilo yo e bali wagolo mi wama baby boy baby boy baby boy baby boy tambi me sume no tere mukana ya mulanyor apana jamla jam kalim sakudo apana ja khali anyala rom kasum ko beto na farka jumta e manje wando singena ipume buje fulay elele la bangati palantere yo no botomi be purete yo safa manyula let baby boy baby boy baby boy baby boy kodo kalim sa kona kana mirengen inyane safaro o pop na rengen nureri ano sana nilo yo e bali waglo mi wama baby boy baby boy baby boy baby boy tambi me sume no terem kana ya mulanyor apana jamla jam kalim sa kodo apana ja khali anyalo kasum ko beto na farka jumta e manje wondo sindena ko me bujel fulay elale la bangi parantere yo no botomi be purite yo sa ko manje baby boy baby boy baby boy baby boy beaucoup Fakoli kankadi mo jodi don e Mbour en salmini be Mbour ben fop mais nak den salmina famille makko moƴƴa moƴƴa don e Casamance wonirbe Casamance be fop salminama hina o ma o weltano Mariama parce que kanko landi o morceau Mariam Balde a weltanama Bibi Boy bari awdu jamutu ku jolak alandi ke morceau ananta jola fi Fakoli no wela ba rek awdu jamutu ku jolak de ñame njedi lillin ku jolak joni mi yejjiti jola fattena jola tuti mais nak bo ci waxe dina deg
min salmini jolaɓe fof hina o ma o kala re yetteteɗo Sonko Badji kamɓe fof miɗo salminaɓe mi yejjitani Keba Sonko kankadi hino mo jooɗi ɗon e Italie Milan kankadi o salminama wonirɓe Milan ɓe fof mayyade Ndongo Dara e Siri Fou Bamel Besel Mr. Okka ɗum ɗon e enɗam ngaluji kongal kamɓe fof ɓe salmina wano Biya Ba Nene Galle Amadou Lombalde prési o salminama kanko e koro am gone ka debbo pullo jontaɗo machallah ɓe yo giggol ko gonga giggol nawninayi ɗum tuuti besel inni mais gone ka min ko mi yiɗuma ha min tigi jomi fawama weltanike gone ka mi hiwro nena men ton to Fouta kamɓe fof ɓe salminama famille ka fof salminama Ndongo Dara Tudugo jimbago Ci sama nobel du ma ci taaye lu ma laaj ma jox ko man dama no baraw yëg bi bari na ma la lo ba do pare doon sa jam la arin jaxen gi dalam lam ko an woni bo ci dar ndam al jalanam mi daña jam ko an woni dara galam kay fi ñu bege ay kay gon ma jege suñu nobel nekkul ay fo de ni Wayo Bamel Besel hey wayne ngel gil wonki yam way bala yam tae ba oma hey wayne bilota ko ba oma way bala wantam min jimmi hey wayne wantam ko limi way bala irama sabuma hey wayne irama sabuma Aringen bisoda namma galle baddo pisin taye oto bitaba namma garde komi bindanma inde fantama lawja fitta min waɗantama eya ngela waɗi fine soda namma keji eya soda namma paɗe wayo Bamel Besel hey wayne ngel gil wonki yam way ba yam tae ba oma hey wayne bilota ko ba oma way ba wantam min jimmi hey wayne wantam ko limi way ba birama sabuma hey wayne birama sabuma way ba xol baa ngi jooy waaw mu ngi jooy tey jooy mbëggeel la koy sonal xel maa ngi tukki jomina ay mbëggeel moom na ma neenam baba ngadan ñeeti wengel don darki waɗi darki belki waɗi asikat boye maka weli ko weli waram bandu waygira wayo Bamel Besel hey wayne ngel gil wonki yam way bala yam tae ba oma hey wayne bilota ko ba oma way bala wantam min jimmi hey wayne wantam ko limi way bala birama sabuma hey wayne birama sabuma
Bessel ndongo dara e sirifu be weltanama moƴƴa hena seeɗa ɗo mi salminta aljuma walo depuis Gounas kankadi miɗo salmina e toute la famille walo ɗon e Gounas wano Aliou kankadi mi salminimo Diaga aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen nuyu waa famille walo yi maa ngi leen di nuyu mais fattewuma aussi wa tante Juma kankadi mi salminimo moƴƴa hina seeɗa mina la Lisa yow lu tax doo làkk olof man daal dama raciste dama raciste bu duma olof bu baax looloo tax bon joolaaɓe bonni la so seɓɓe ɓe ko ɗum waɗi mi watta wattude ɗon kadi langu goɗɗo sinan mi waɗa e jahaso ayi Fatima mais bëgg naa nga jàngal ma olof nag ngir yàlla ak yenente bi jàngal ma olof parce que waa koñ ba fee waa Géejawaay ñuy coow ci man rek di xaar yow di nga rasi doo lakk olof ma ne leen dinaa gisante ak Fatima jàngal ma nag jéemaa jàngal rek loolu laa bëgg di nuyu waa Gounas yëpp fàttewuma sama mag bi koddu kankadi mi do salminama maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom ndekk yi neex yi maa ngi koy nuyu mais mi salmina aussi kanko woni madame Sonko Muskeba Darame Seri Oumar Sonko maa ngi koy nuyu njewmire safi mi gaynito ko ceɗɗe njewmire safi fam Muskeba mbe kontonna ka tu yemmandi ka kawna moy mbe kontonna ofkin man saki ofkin kankadi miɗo salmina o moƴƴa hina seeɗa mi yejjitani famille Fati Kounda ɗon e Kolda quartier Bouna kamɓe fof miɗo salmina Vilki Junior aussi miɗo salminamo e kala animatrice RTS e Dulia FM kamɓe fof ɓe salminama ɗo e Kolda par ce que jaam ala ko ɓuuri welde jaam koto wuri hoto kettuɗa hoto gonɗa kala wona caka dewgal wona caka kali yoba ari artiɗo nalaɗo pula duto du eɓe dewgal nangi fijiri anda nafaka mum yo toppira dewgal mangal ade jannama won ɗon dewgal wona cakan toppira gendama ko han wela jango meta ko ɗum woni kolle aduna eɓe dewgal nangi fijiri anda nafaka mum yo toppira dewgal mangal ade jannama won ɗon dewgal wona cakan toppira gendama ko han wela jango meta ko ɗum woni kolle aduna dewgal wela kono muntinno toppiro nangu hatiɗa wona jappuro mayo dewgal ko doygal ko tiiɗi yo wona ɗaldu ina loro laaɓa ko ngari ma dabba si dewgal weli ey lardi waɗi muñjo woniro debbo gorkoro ko ma goɗɗo muño arwoɓe ɗi jooɗi hande ɓe ngala worɓe arwoɓe ɗi jooɗi hande ko niiɗe mayri dewgal ko Allah watta koni tinno muña se a weydani gendama weydani alijanna mum ɗin paro para ey parana gorko goɗɗo ɗin paro para ey parana gorko goɗɗo eɓi dewgal nangi fijiri anda nafaka mum yo toppira dewgal mangal alijannama wonɗon dewgal wona cagan toppira gendama ko han wela jango meta ko ɗum woni kolle aduna eɓi dewgal nangi fijiri anda nafaka mum yo toppira dewgal mangal alijannama wonɗon dewgal wona cagan toppira gendama ko han wela jango meta ko ɗum woni kolle aduna dewgal no ferwel a hawri e jiɗɗomo haala hewraɗo to jiɗɗa yewde waɗat min dawadi hirdo ɓe yitta galle ñallira nangu hatiɗa sabular wona cakan nena ɗo rewno awa joɗo mijoɗa tene he baba ni de gondirnoɗo mi welade metta ndeysan ɗi muñi aw muñan gorko ɓiɓe mon mbaɗa barke duniyade wela ɓe ko muñal wawi ɗum muñana gendama muñana debbo ma o ey ɗalmi ɗali kaari watmi waɗi woni ɗalmi ɗali dar adara sonko eɓe dewgal nangi fijiri anda nafaka mum yo toppiro dewgal mangal alijannama won ɗon dewgal wona cagan toppiro gendama ko han wela jango meta ko ɗum woni kolle aduna eɓe dewgal nangi fijiri anda nafaka mum yo toppiro dewgal mangal alijannama won ɗon dewgal wona cagan toppiro gendama ko han wela jango meta ko ɗum woni kolle aduna ɓiɗɗo debbo kono tinno muñana gorko o muñana galle o muñana koddigal mo jamo waɗa e galle ko wi'a yowlimo tayni hoore maɗa tini ngaraɗi kala
Buka no pide fenande de halta yade ko japta jamna manu tini weriyo yilo embe dadi inda bako na bodi aya ka dewle janane tanji jodi dewgal mudum ya kanto goram taylar de imani awa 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 baby dewgal nangi fijiri anda na fagamun yo do pira dewgal mangal ali janna ma wondon dewgal wona jagan to pira genda ma ko han wela jango meta ko woni kolle aduna baby dewgal nangi fijiri anda na fagamun yo do pira dewgal mangal ali janna ma wondon dewgal wona jagan to pira genda ma ko han wela jango meta ko woni kolle aduna anda na fagamun ali janna ma wondon to pira genda ma ko woni kolle aduna anda na fagamun ali janna ma wondon to pira genda ma ko woni kolle aduna ko woni Jalioba kankadi o weltanama yalla sellindade de numéro téléphone Mbaye Bocar on ko 70 510 25 19 70 510 25 25 19 Mbaye Bocar walla wado 77 594 67 19 mom dal da tafo 19 yi rek teko nena mom moy borom go weltanama de wada mo souhaité aussi heure ménage kanko Mbaye Bocar hande o woni hebude beygo ñuy lay ñaanal ñaanal bu baaxa baax Mbaye Bocar ko to wuri honto kettuda yehen yaden e clip odo après arte waynitode weltinem jams weltanama moƴƴa hina seeda surtout ma wonirbe Espagne wonirbe France wonirbe Bordeaux série am na ran tonton ran sama série man koy nuy bu baax ba depuis Bordeaux na di nuy ñep yet monsieur Diallo kankadi hino modon e France mi salmini o moƴƴa hina seeda ko to wuri hoto kettuda
merci Jali Bokar kankadi o weltanama ciosan ko fulbe wodi ngari ko enen wodi jokkondirgol en dal kadi ko enen wodi parce que wano pullo min nani alade ko ni webani parce que Allah okki en ngari okkori en hakkil okkori en gande machallah ko sumi inni ganda rak ndesal hakkilam yaharte bams groupe yaaja hore mi salmini be mojja hina seda Idi Mayo kankadi mi salminimo mais Idi Mayo mi anda tuma garta do mbaden bawde ta on yanko mi amat mojjano machallah parce que mi yidi gabbe bellan di ha yow da nga bëgg fecc torop waaw léegi dinaa bàyyi fecc mais Idi Mayo bu fi ñëwee nag damay fecc waa kay weltani ka Khadiyatu kankadi hinomo ton e Côte d'Ivoire milo hiwromo mi hiwro séri makko mi hiwro sukaɓe makko ɓe Diata Kunda ɓen kadi milo salmina o famille makko Diata Kunda ha Bagi Joto kamɓe fof ɓe salminama Khadiyatu Diallo ton e Côte d'Ivoire e ko ni jams j'espère ko bernde nde buubi barka balde ngaajo a weltima e yontere hande si Allahu landon newni jabi ya Allahu landon tawnu en yontere hande mi wonirbe ko hôpital ji ya Allahu landon dikkimbe fatibben yo Allahu landon fewni en yafobe yafuda be fureji yafade do andi liberté no weli mais kaso kadi no musi haysi ko nyallal ya Allahu landon ittu wonirbe ko kasoji artirabe e bengure mabbe artirabe be ngureji mabbe yalla wada en jam be dana en button ala ko buri welde jam wadna en jam partout kala ko miji da yo ya Allah lannon hoyna en kala ko miji den ya Allah lannon hoyna en be dana en jam partout dans le monde kala ko jam gaynani hay fus gaynata kon yalla wada en jam bye bye bisous et bon week-end à vous mes amours wa réseaux sociaux be fop be weltanama kala wondo ko par réseaux sociaux YouTube Facebook Instagram TikTok kambe fo mi weltaleke Fatima bo samedi prochain inchallah bay ma yow tamé bo samedi prochain inchallah koto wuri a weltanama équipe technique fo mi Fatima aussi Fatima la princesse kankadi hinomo bawoga kankadi o salminawa tima bobo kankadi o hiwrawa moƴƴa ko artiste guinéen bye bye gros bisous